yeeɗiyankoɓe Pindi TV on calminama on jurama jettama jetto joguiɗo fuɗɗima laaɗo haaɗi ko adi foof en mbino hanki hono télé men mo ganduɗa ko télé men mo ganduɗa Fouta Vision eɗen gandi koko waɗa piraté eɗen nene kadi sunare tengte gaddi ɗo hono ɗaha ba koko dawno e men ko tan jofti toon yo Allah hananen ɗo yo Allah suo yimoɓe mbiyanno yo Allah suumbo e nangga duuda wutta kenal deminare yo Allah dandu en e ɗiɗo ɓeɗo piraté yo Allah hokkana muñiɗen ha wonta ɗo wonno ɗo en calmini bandaɓe kala on paami jewte men ɗe ganduɗa bandaɓe heeɓe ne mbiyanno guila télé men waɗa piraté yimɓe gustima hen walla weewayni walla waatini kono ala hande ɓuuri wawde yaade ha tengte yewta gande men fina tawa nde ganduɗa ko an Ibrahima Oumar Kane katante leñol e woɓɓe waɓe noon hewɓe ina jiɗi nde ɗo yewta e jettima kanko Ibrahima Oumar Kane en jarnimama yewta gande men hande artidi e musidɗo men sehil men mo ganduɗa en ɓooyi gollodade mum omo jeeya e adiɓe e notade télé Pindi TV ha jono woppani eɗen jafnomo noon kanko ceerno Ousmane Gangue jooɗi ɗo eɗen jafnomo saabu mbaɗino en makko ɗo yewtere Allah waɗi laaɓano son o laaɓani jaltinan yewtere nde caggal muɗum kadi seno waɗa piraté kono haɗani ha joni pittali mabɓe ne jaggui Pindi TV neɗɗagal mabɓe ne jaggui Pindi TV aadi mabɓe Pindi TV yo Allah junno aadi o noon ko Abouba ɓi men jaggui caméra ji ɗi ceerno Ousmane Gangue calmina bandiraɓe alhamdulillahi rabbil alamin bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين السلام عليكم ceerno Abou Diop cameraman on calminama on juurama min calmini dennangal yeɓiyankoɓe Pindi ɗo e nder leydi he e caggal leydi amin ñaganoma moni foof kalto wawi wonde e dow leydi yo Allah waɗan ɗum jaam Allah waɗan ɗum sutura ɓe jaahi mawlana rasulillah bisimillah noon ceerno Ousmane min ñaguimama yafuya guilano lefol ma fonno yaltude yaltani hande gaɗen wattude yo Allah wallen rewa lawol ha ɓana wano ni ceerno Ousmane a yewnama ɗo no fewi hakkillaji bandiraɓe ina e ma no fewi puɗɗoɗen koko fuɗɗorte ko sa ari docteur Thiafowo ko analyse puɗɗortoɗa analyse men enen ga ko ƴewgal beele ceerno Ousmane ina waɗa ƴewgal e hol sifaji ƴewle ɗe mbatta beele ko banggue Qur'an o walla ko banggue fina tawa o alhamdulillah lawol ngol ceerno Abou no mbirmani tan haqqi ala hakkude meɗen saabu enen fof ko en gotum jiɗɗen tan ko ɓamtare e faade yesso e dennagal kadi jokkodira e men no Allah ɓamtiri ɗum faani ɗum yesso mi ara e namdal ma machallah ko fati e batte timgal woni ko ganduɗa hoore ma kala neɗɗo mo ganduɗa hoore ma ina yiiɗi andude ko woni e hoore muɗum woni jaaɗo e ceerno woni jaaɗo e nder hôpital pour yimɓe mbawa walludema e safara il faut mbaɗamo consulté ɗum noon woni timgal noon ina heewi fannuji ina heewi kadi noddittoɓe ɗum ɓe ganduɗa hoore ma wona ganduɓe ɗum no fewi walla kadi ta ɓe jarani ɗum no fewi alhamdulillahi rabbil alamin dennagal mo ganduɗa hoore ma Allah min wadde minen mo timana amo setto gonga e kadi laaɓal e komin kalantamo ko no waɗi noon timle kewɗe ne heewi façon kono min ɓuurimi hen yaadude ko timgal leydi woni ramle e timgal kurus kala mo ganduɗa hoore ma Allah waddi min jokkodiri hen ko kalanmani ko firtotako ha arte balle nayyi no waɗi balle nayyi e ñalɗi he so tawi neɗɗo noddimi hen mi haalnimo e batte timgal ko kalanmon ko ɗum woni te kadi ko ɗum manam mami haalanmo ko wuuri o yalta manam ko yawti e baɗɗo nayyi de manam e batte timgal he mami haalanmo ko yawti ko wuuri e kadi ko wuurata ko oɗo saaha e kadi ko woni yesso makko balle neyɗe ɗen ɗon noon ñalngu wotuɗo ngu ko samedi wongu ngu ko altine wongu ngu ko alhames e allarba ɗiɗo ñalɗi nayyi kala mo ganduɗa hoore ma mi timanima hen kala ko kalanmami ya andu ko noon so wima a wuurat so wima a dañat jawdi so wima goɗɗum kadi ko noon yarata alhamdulillahi rabbil alamin nden noon timgal koko min laaɓa minen no mbaɗa alhamdulillah timgal wadde koto banggue gande men fina tawa koko ganduɗa hoore ma koko fina tawa saabu guila e zaman nelaɓe ko nden timgal ari ha taniraɓe men a yiyat yimɓe ɓe ganduɗa hoore ma taniraɓe men mbaɗannoɓe hen fotodor aɓe laaɓa timgal toɓɓe saabu haade mabɓe yaade
waɗoyde forot ɓe toɓan so tawi laawol feewi ɓe jaha so laawol feewani ɓe gadda ɓe pawa ataye sukar ɓe jara soɓe gayni ɓe jaha galleji mabɓe nden noon ɗum ɓooyi kadi ko fina tawa alhamdulillah noon en paami gande men fina tawade ko gande baɗɗe fayida ɗe wona gande goppeteɗe ko gande kadi deweteɗe no feewi no feewi no feewi toɓɓe ɗe jimmi yewɗe no keewi mi ndema soma sa hokku ɗum ceerno won musidɓe haalɓe ɗo wonde ko fati affaire ngoyago haalino hen won kadi rewɓe hen woodi ko jii hen won kadi yimɓe ɓeyditoade to banggue gandal sifaji ɗi no keewi namde ɗe jaa tan kono garta ɓe mbima ko ñamele ɗe keewi ɓe mbiya ko sukaji ɗi keewi ɓe mbiya ko coftal ɓalliɓe natti softude ɓe mbiya ala ko mbawɗa famno yimɓe alhaali ngoyago e holko mbawɗa hen eyyi alhamdulillah batte ngoragu nde wonno nde manam no tampini joom galleji kewɗi te kadi no heewi kadi neɗɗo so tawi yeehi resuyama wona ñamdu e yardu tan nawi ɗum galle joom galle nawi ɗum toon ko goɗɗum alhamdulillah noon minen hen jokkodire heewɓe nde wonno nde safara muɗum kadi wona ko weeɓi ɗandi ngola so tawi no neɗɗo rafama hunde so yeehi e ladde he ƴetti ladde addi rek so yari ma yi haaju mum humto kono noon joni ñamele ñameteɗe ɗe ɗum tagi a yahat e ladde ƴetta safara ƴetta leɗɗe gadda jara e yetta hay batta saabu ñamele ñametenoɗe idan e ñamele ñameteɗe hande wona gotum a faami ɗum tagi safara muɗum wona ko weeɓi kono noon toujours rek sayi somi joɗima émission mino waɗa insisté e batte ngorago koko gandumi koko laaɓani ni ɗo kaldiren won nelde ganduɗa hoore ma nan jeehi caggal leydi ɓe cuwa yettade jomumen kono no wawi hande walla janggo yetto jomumen kono ɗo andi ɗum noon koko laaɓani kala ɗon mo ganduɗa hoore ma affaire ngorago saabu ngorago woni galle kala mo ɗum tampini foof so ari ceerno Ousmane so haaji Allah no hasima haaju mum to inchallahu rabbi ceerno Ousmane heewɓe ne mbiya won safoɓe ngoyago dokka condi kono ko sa muuɗi ngoyago ma arta walla balɗe ɗi baltati so tawi gasi kadi yaha ɗum firti ko ñande foof ko ya jogo mbusuji tan won kadi ɓe ganduɗa safooɓe waɗoɓe ɗaɗi koyngal ngaari wonen kadi waɗoɓe cammel goyel wonen mbaɗoɓe e leɗɗe goɗɗe mbiye so waɗama traitement juuti ina wawi yaade ha gandi so arti tawa ene jooɗo duuɓi walla lebbi tawa artata ko pamɗa ɗum eyyi batta ngoragu noon Abou Diop woni ko weeɓani manam wona ko weeɓi ko ɗum taki ko ɓuuri ko heewɓe dokkatama ko lekki calmant manam lekki ganduɗa hoore ma jomum so hutorima ɗum yiiyat hoore mum ɗon e ɗon 1 heure temps so gasi wayno ko leɗɗe tubakoɓe tan kono so tawi ko minen manam ko leɗɗe ganduɗa ko traitement wonata manam leɗɗe ganduɗa hoore ma ƴettat ɗum seesa ɗaɗi ɗi ina dutto place maji saabu kelɗo mo jiiɗa dañi batte rafi ngorago rek ko ɗaɗi ɗi ɗaɗi ɗi jata ha ganduɗa hoore ma mayat so ɗaɗi ɗi maayi noon pour jomum arta à forme il faut ɗaɗi ɗi balle ha dañodol ummo so ummima rek nden wawa artude pour ɗaɗi ɗi gimmo kadi e lawol ɗi mbasa ruttade ɗum noon namdi ko traitement safara so tawi jomum no wawi ƴettude on ɗon temps safro so tawi wawa ƴettude on ɗon temps safro yimɓe balla mo e leɗɗe ɗe ganduɗa hoore ma ina wawi nawde mo lebbi ina wawi nawde mo lebbi pour o wawa rewnu galle makko rewa lawol onde hoore makko eyi ko noon yaari yimɓe heewɓe noon ina ɗon alaji heewan jidde no feewi kala jibirinaɗo hen ne wiyano satti safrude sahaɓe mbima won yimɓe ɓe ganduɗa ina jogui fartange wawde safrude ɗum kono ɓooyata an ko jaboɗa e ɗum eyyi min de ko mo ganduɗa ko jibiniɗaɗo e batte rafi mo ganduɗa hoore ma ko ngorago woni on mo ganduɗa hoore ma ko jibinaɗo tan tawi wonani hay hunde tawi wonani hay hunde awra o yahata ha sakna arta ɗanni heewɓe dañɓe probléme ngorago awra o sahaji ruttoto ha wa'ano ko cukalel tokosel kono noon mo ganduɗa hoore ma ko jibiniraɗo hen min ceerno Ousmane mi safrata ɗum te min nemata kala mo ganduɗa hoore ma ko jibiniraɗo e batte ngorago oto noddam saabu mi anda hen hay batte mi safrata ɗum safranmi komo ganduɗa hoore ma ko jaado ha dumunna alhaali o heɓtimo so ari mamin ballodir kono jibiniraɗo hen min mi safrata ɗum ceerno Ousmane aɗa yiya joni suka tokos joni sukaɓe yaɓe duuɓi 15 16 haade neɗɗo naade suuɗi finen ha duuɓi nogas tawa natti jogade ngawago cikkuno hoko addata ɗum nden enen yontaji men yontaji wonɓe dow neɗɗo ne yaha dañ duuɓi capanɗe tan wonde e ngowago mum e joni sukaɓe ɓuuri wawde tampude ɗum beele kamɓene ko fijirde hoore mum walla ko ñamele heewde walla ko holɗum alhaali batte sukaɓe ɗanni ngola manam yimɓe ne jahanno ha daña joom suudu
fuɗɗa wondude debbo kono joni sukaɓe ɓe gondata ko guiƴiraɓe yummaɓe guila ɓe dañani 15 ans manam duuɓi 15 ko ɓuuri ko heewe mabɓe noon ko rewɓe ɓe ƴettataɓe naɓe banna ɗin ɗon alhaaliji te manam resodurde e keccuɗoma kañum ɓuuri yawre e goragu kala ko jiiɗa koko bonnata goragu ko ɓooyani suko goto ari gallam ina safra o goragu nde o yeehi o arti rendez-vous namdi mon an duuɓi hono dañɗa o wi kam duuɓi 17 dañi mbimon an duuɓi 17 ma sattimmani o wi kam ɗum ɗe dañi duuɓi 17 mbimon ko wanma ɗum ɗo waɗi kam expliqué o jaɓani haala kono nde mbanmine insisté mbimon so wonade mi hokkatama lekki o wi kam ko mawɗo debbo goto fijirannomo kanko ko ɗum addi goragu makko boni mbimon rento ɗum ɗon so tawi aɗa yiiɗi avenir ma jokka ɓuuri ko heew ko fijirde tan watta ɗum dal bimana fijirde bonnata goragu ngu e joni o won hen no caffe ɗum ko wayno piiɓi won hen no caffe ɗum ko wayno daaɗe walla ko nandi hen beele ɗum an ko hokko ɓuuri ɗum safrude beele ko leɗɗe ñameteɗe walla ko leɗɗe uwateɗe walla ko moccugol walla ko duwaw min mi safrata ɗum moccugol alquran ɓuuran min safride e ko yarete manam leɗɗe ganduɗa hoore ma koko fewnete wona liquide ina yare e kadi condi min ko ɗum saframi ɗum kono mi safrata ɗum moccugol wonɓe yoɓe leɗɗe men ɗe poiani no feewi cala safa leɗɗe men ɗe kono somi yeehi Guinée walla mi yeehi koyno Tamba walla Mali eɓe dokke toon leɗɗe hono jiiɗo hakkude leɗɗe men ɗe enen ɗo e leɗɗe men leɗɗe gonɗe caggal leyɗele goɗɗe e leɗɗe gondede caggal leyɗele goɗɗe ko leɗɗe ganduɗa hoore ma jomum yara ɗum ɗon e ɗon daña force o gasni hen gasi ko ɗon noon woni leɗɗe gimmotoɗe caggal leydi so tawi gonga ne yiiɗi haalede gondede caggal leydi jomum yara ɗum naftoro joni so paari hen paari taw ko waɗon leɗɗe men ɗe ɗo so tawi ko leɗɗe men ɗe ɗo noon aɗa wawi wadde traitement Allah rokkuma afiya safro eyyi surtout noon so tawi hémorroïde ne hen jeeya tande hémorroïde kadi ina bonna gorago manam neɗɗo ina wawi sellude haydara heɓani ɗum daña hémorroïde o bonna gorago ngu ɗum kadi ina waɗa so tawi ɗum ɗon noon koko hen manam hémorroïde bonni gorago ngu a safrat hémorroïde o cafra gorago ngu kono hémorroïde o sa safrimo ko ɓuuri heew gorago ma ne wawi arta so hémorroïde o selli tan no sette rafi muɗum ne wawi gorago ngu arta hémorroïde o waram woni ndefu siti ko wiyete ko pulaar wiyete ko waram ɗum ɗon fof no bonna gorago eyyi ɗum ɗon fof ne bonna gorago a jarama ceerno Ousmane Gangue on paami gonɗen koye Pindi TV yewtere men gande men Fina Tawa en jetti bandiraɓe ganduɗa ene mbatten haqqillaji no fewi en jarnimama wonɓe nder caggal leydi ceerno Ousmane gartene caɗele dewle e nder rendo men musidɗo goto wi hande tribunal uji ɗi ɓuri wawde ñawede hen tan ko probléme dewle ceerle probléme loise e probléme pied ko wayno wi ko mais ko natta jaafoɗon mi ɗum nan toon dewle men no keewi caɗele bandiraɓe heewɓe ene donkana debbo wonkana gorko mum tan yo jooɗo ha wona taw ko gorko jaawi si walla jaako walla jengo jotta ko jamma ñalawma suwa kihiɗe walla kadi debbo kadi donkane yo jooɗo ha wona heewɓe ne mbaɗa noon ñaagude Allah gam ñimnude yimɓe e dewle mumen beele wonko mbawɗa wadde hen alhamdulillah ɗo andi ko fate e batte dewle ko ɗiɗo ndendi ɗiɗo noon ko ndendi il faut que yewtere wona ɗon il faut que muñal wona ɗon yewtere e muñal il faut wona ɗon e kadi moni foof totta goɗɗo o horma saabu o jaala baynakum mawaddatan wa rahma nden noon ɗum ɗon il faut que woni hakkude yimɓe ɗiɗo happara so tawi woni hakkude yimɓe ɗiɗo yimɓeɓe noon kamɓe hoore mabɓe etoto wallodirde e batte yewtere ha joomum en mbawa hawrude batte dewle dal ina heewi hande caɗele ko noon no heewi rewɓeɓe muñata no heewi kadi worɓeɓe kadi aɓe jaawi wiide koye mabɓe kono noon so tawi joomum ko jiɗɗo ñimnude joom galle muɗum ha joomum wasi wonde ina yaaha tan walla joom suudu mum walla joom suudu muɗum yeehi ronki artude so Allah jaaɓi won tinninore nde min mbaɗantama somin dokkima ɗum a waɗi ɗum nder galle so haaji Allah haajoma humto inchallah eyyi kono noon galleji kewɗi noon woni probléme o seeɗanuji keewi hen seeɗanuji keewi hen seeɗanuji no bonna dewle kewɗe hande ta joomum no ronka muñde ta wona e joomum kono ko wondi ko manam ko gondijo debbo ladde walla gorko ladde no wona e mabɓe noɓe ronka muñude no adda caɗele hakkude mabɓe ɗum takata dewle ɗe ina keewi probléme oɗo saaha joomum so famani ɗum noon sikkata koye kañum ta wona e kañum kono ko wondi ko ɗum woni probléme o joni noon son tawi ƴewni neɗɗo ho gandi ko seyɗani o woni nder woni alhaali o wadde koma seyɗani o haaɓe haga saha laaɓa nde goɗɗum waɗi hende wawa seyɗani o kam wawa haaɓede ha laaɓa kono aɗa wawi ustude dole mum ha ronkana wawande joomum hay batte ko ɓuuri ko heew min somi huccidi e neɗɗo rek so ari gallam somi darima rek mine andi so tawi ko seyɗani woni probléme o walla ko joomum on saaha min mbawa wallodirde muɗum
kono noon ko ɓuri ko heew kam ko seeɗani wonen joni ko nder ko beele maaji ko wayno drog walla jaram en ganti bawuji nokkuji goɗɗi gowa natta joɗade galleji mumen walla won rewɓe gowa dente won jaali nanne to yahaga ɗum ne holno safo toon eyyi ɗum noon saaha foof minen hen daña kawuji manam saaha foof minen hen daña yimɓe ganduɗa hoore mabɓe addanta ɗum ɓe ganduɗa hoore mabɓe jotta ko galle mabɓe yiloduru tan ɓe goniri walla simmotoɓe walla yaroɓe kono alhamdulillah Allah namin hen waɗanda tawfiq so tawi jomum ari dal taw ko ɓi mum haawi ɗum ɗani ko ɓuuri ko heew sukaɓe noon wona kamɓe geltinde koye mabɓe ko affaire gorko ladde wannataɓe koɓe mbatta ko so tawi ko worɓe noon ko affaire debbo ladde wannataɓe koɓe mbatta ko ha ɓe jotta ko e yeeso jinnaha mabɓe surtout noon caggal leydi noon aɓe jogui ɗin probléme aji ha ɓurti a yiyat timɗo jinnaɗo mum ƴetto ɗum te kadi jotta ko e galle ko weli fof watta hay sukaɓe noddat kamɓe mbiya kam kamɓe ko jeeyoɓe ko haɗirte kono noon ko jiɗɓe ɗaccude mi wallodiri e mabɓe ha Allah newnonoɓe ɓe ɗacca eyyi ɗum noon kadi so neɗɗo ari ko nondi hen ko yeeyoɓe dorog e yamba ko hay goto famata ɓe kulla sokede e caggal leydi ɓe gara woni hen ɓe ganduɗa hoore ma tubakoɓe loppitat papier ji mabɓe jinnaɓe mabɓe gartata amam nakam wiyomi walluɓe hen saabu koɓe goniri koɓe teyani ɗum e ɓen noon foof min dañi kawuji mabɓe ha to Angleterre ha to Amérique ha to Canada min ballodiri hen da ha Allah waɗi tawfiq dal alhamdulillah a jarama ceerno Ousmane Gangue saaha won koye woɗɗude kono alay saago kallen ko fate ndenka mo wi ndenka wiye kisal mo wi kisal wiya yilade molorɗi fulɓe no jogotono ɗum to banggue gande men nden no jogotono ko waɗirte ndenka ko habtatno o waɗirtano kisal ko waɗirtano molorɗi beele ɗum ne heddi e moon onon e gande men fina tawaɗe alhamdulillah min gandi ɗo to kolmito woni Porokhane tundo amen ndu ɗon ha Gambi dawa kala kaɓetenoɗo batini ha wawa manam tundo amen Porokhane ɗon ha Gambi kala kaɓetenoɗo batini ha huuli ha wawa sono mooloyo dogata arta koye taniraɓam taniraɓe amen ɓe garanno puɗɓe moolo batten ndenka kala darowo ɗum ha yetti amen ta yettima no waɗi hen ko ganduɗa hoore ma minen ɗum dokkira ko watte e ngeeju daaba waddete walla baafe gueloɗe baafe gueloɗe woni haako gueloɗe no heewi Saloum ala foof jeeyaɗo ndin tunu mo namdoɗa gueloɗe taw anda ɗum no heewi e ladde ha ɓurti kono noon amin hen mbaɗana neɗɗo ndenka kala ko wawi wonde e ɓandu he e batte bonande e dow balle 7 7 jours kala ko woni e ɓandu he ɗiwat no waɗi hen kadi ganduɗa hoore ma ina waɗe e kahe leɗɗe kahe ɗum waddete so tawi jomum waɗi ɗum dal so haaji Allah ma Allah newnan ɗum walla ni ɓoccoɗe ala ni ɓoccoɗe no waɗi longal waddetegal e ɓoccoɗe sa waɗi ɗum ha gayni a ñamat ɓoccoɗe kala mo ganduɗa hoore ma rokkama ɗum a waɗi ɗum so tawi ko batte ndenka walla batte dabare yo dabare ɗe woni jomum duuɓi sappo so nemi longal ngal e dow balɗe 7 ma Allah ittu dabare ɗe ha laaɓa ko woni e bando inchallah rabbi to banggue Saloum to kalɗa to bandiraɓe ne mbiya banggue ndenka lawƴude ɓandu e ko nandi hen eɓe loota surtout nokku men nokku ɗo kalɗa joni ɗo faade diwan Gambie o faade diwan Porokhane dow muɗumen eko nandi hen sa kadi ɓe mbima wonko bandiraɓe gollotto ina wawi to yaadani diine ko ganduɗa ina waɗe ande so tawi a uyima hen ha a gayni ko wonno e ɓandu ma fof iwat hay ñawnal e bonnat kono ina wiyama to yaadani diine bes ɗum ina won on diwan eyyi foof nan toon hay hefraɓe safroɓe nan toon kono noon minen kam min cuuɓi ko diine saabu guila min jibina min goni koye duuɗal min gimmi e duuɗal min janggo e lasrar e leɗɗe min gimmi to min puɗɗi arde min jooɗi minen ballodiri e jeeyaɓe Allah ɓe nden minen min mbawa wadde ko luttodiri e diine kono noon kam ko min gandi ha min gandi woni dal kala mo ganduɗa hoore ma dabare na e ɓiɗɗo ma walla ne joom suudu ma walla ne joom galle maɗa walla ne ma an e hoore ma an daaro min o a jokkodiri e amen min dokkima komin dokkatama ko so haaji Allah e dow balle 7 dendagal ko wonno e dabare e maɗa hay so tawi ko ñawande woni waɗi e ɓandu maɗa walla korte ma iw so haaji Allah ɗon cektortomi seeɗa ko wayno saare jawen waalo ko wayno saare bijjene ko nandi hen mi yi ko debbo no mawɗo gorko yahata ñaayoya safra ni so mawɓe ɓe ngala ɗon worɓe ngala ɗon ko sukaɓe worɓe ndewata ñaayoya gaddana cafra beele diwan pon Porokhane to no woodi ha joni eyyi kañum kam taw sukaɓe rewɓe sukaɓe rewɓe no heewi hen ɓe ganduɗa hoore ma ko ganduɓe hunde
sabu min jinnaɗam debbo jinnaɗo makko ne heewi jinnaɗo makko debbo ne heewi leɗɗe ɗe gandumi koye kañum koye kanko gandumi woni tanam debbo e nden noon ganden wonduno rewɓe ɓe ha joni eɓe gandi te koɓe kalantata ma koye leɗɗe a yeyata ha ɓooye ganda ɓeeɗo ko Allah rokkunoɓe ko Allah rokkunoɓe nden noon so tanirawo mabɓe jooɗima ina haala batte leɗɗe rek la garwa wiyete e koko ganduɗa hoore ma koko anda te ha joni rewɓe ne golla comme worɓe ne gollirta ni gandal ngal min jogui ngal ko ɓuri ngal ɗon gandal rewɓe ne jogui ɗum no jooɗi te kala neɗɗo ne immoɗo kala na tawoyeɓe a jarama en calmi ceerno hono Sukkum Diallo e ceerno Mamadou Soto jeewen waalo ko nandi hen ceerno Ousmane saaha men ɓurti minute aji jeegom sababu ne yewtere ma nde ne weeli ko yewtere wonde fayida no feewi hol wasima panta e almuɓe ma ɓe ganduɗa ko an tan ɓe kooli jamma ñalawma subaka kikiɗe e kala ɗo gonɗa eɓe jaade ma sa arani eɓe panma alhamdulillah lawol gongol amin calmina musidɓe wonɓe ɓe caggal leydi ɓe ganduɗa kadi Allah ne waddunomin e batte kayitaji ko ɓuuri ko heewa mabɓe Allah nenoniɓe kayitaji amin ɓe calmina no feewi nane subaka rek e hanki jamma won nodduɗo mi wi mi heeɓi kayitaji amo France kono o yetti Allah no feewi o wi amo yettami no feewi e hande subaka kadi o nodditimi amo jarnami kono ɗum noon foof min pawiɗum e juuɗe Allah saabu minen min mbawi ko sabubinde kono noon Allah woni jabotoɗo toujours ko mbiyanmi ko Allah woni newno kanko woni cafrowo kanko woni newno haajuji ɗi nden noon kamɓe kadi min calminiɓe saabu neɗɗo cafrowo e neɗɗo du'otoɗo ko ɓurta weltinde ɓerde mum ko wona haalis minen ko weltinta ɓerde amen woni min mbadde neɗɗo duwaw o yi haaju o noddami o wiyamen haali o min keeɓi ɗum min ko ɗum ɓerdata ɓerdam min ceerno Ousmane min ɗum ɗon ɓurnata ɓerdam nden noon minen ɓe jarna kamɓe kadi saabu jomum ina wawi dañde jam fo saabu ko ɓuuri ko heeɓe keddorete hakkude moɗon waɗata ko heddi hen joni ɗum takata so heewɓe so keeɓi reɓe janfoto kono noon keeɓoɓe ɓe garta kadi aɓeɓe jarne no feewi eyi min calmini dendagal yeeɓiyankoɓe min calmini dendagal kadi ɓe ganduɗa hoorema aɓe min beltoro minenne kadi minen noon min beltortoɓe amin jafno dendagal ɓe min gollitta haqqe amin ɓe jaafo kadi aɓe ñaago Allah yo Allah waɗat tawfiq taychir dendagal mo ganduɗa hoorema ina ɗaɓɓa walla ina yalti pour artude walla jinnaɓe muɗum wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh yo aleykum salam ceerno Ousmane jarama ɗum noon oɗo kaala oɗo kusko baɗi men goto no wiye Fat Ndiaye ɓi Dieynaba Yaya Cikil Konté to Sadel walla ɓi Dieynaba Guedde Cillo Konté toon to Sadel hajja o yeehe Makka e jaam o arta e jaam o wi kam hadde waɗa yewta wadde sernaɓe kaw hay sawna ceerno ka dendam noon mi tottuma kuuso e kaala ka mbatta wadde ɗum jaada e sernaɓe ceerno Ousmane en Yaya Cikil Konté e Guedde Cillo yalla yimoɓe yafoɓe hanaɓe aljanna yeeɓiyankoɓe Pindi TV Abou Sambou Diop e sallirde nde wonno koɗe men ko ceerno Ousmane Gangue Abou Bata caméra to ko ɗo ka ten ha gongol so Allah lamɗo jaaɓi